ko Cheikh Anta o fergiti ko e jotondiral fulbe e haal Pulaar en be o wiyata tukuleur e bindande makko. Cheikh Anta nangi ko haal Pulaar en kanyum en konno ko wargo Misra gila kaaje nubi ha yettoyi nokku beeli mawdi hono les Grands Lacs. Ndeke noon hay sinno kamɓe ne ɓe peri ko e nokku dande maayo nilgo ɓe jiidi e fulɓe tan ko ɗemgal. Waɗi Cheikh Anta Diop rippude e ngoɗo miijo koto bange jettoɗe fulɓe hono ka ba jiitete ko Misra ɗo jettoɗe haal Pulaar en hono Sili kan wan Diop e ko nandi hen jiitete e leyɗele keɗɗe bange wargo Misra. Hay sinno dey ɗum ina woodi ɗum yonani ko ene serda fulɓe e haal Pulaar en sabu won geɗe goɗɗe ɓurɗe heewde boom ndewi hakkunde maɓɓe ko wona jettoɗe. Te so ɗum ɓenni renɓe hanki teskaɓe waɓe no Yero Diaw en gandini en wonde haal Pulaar en ko Misra peri. Gonga o ko ɓuri raɓɓidde e haala ko Cheikh Anta heɓani asde no feewi jiidigal hakkunde fulɓe e haal Pulaar en. Sinno o hebno ɗum wadde ma o tawanno wonde wiyoɓe koye mumen haal Pulaar en ɓe jalti ko e fulɓe te konngol haal Pulaar ngol ko e Fuuta Tooro tan hutorte. Ene gasa boom tawa ngol tafa ko e wayloji bannoɗi e reedu Fuuta caggal nde fulɓe nduumi e pinal cahe mahi e l'islam ɓeydi jillondirde e hoddiɓe men hono jolfuɓe seereraɓe soninkoɓe e woɗɓe.